Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓindu jaydeli moɗon weltare tan min dañi huccite moɗon oɗo subaka hande ko wiide won tan altine moƴƴo malaɗo e wiide on tan yo Allah waɗanen jaam ɗum noon no dañirton ruɓindu jaydeli moɗon subaka foof goto fof salminama e inde haade haydara kono kadi on manama e jettoɗe serenɓe mon jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw ɗum noon ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa an bisimilla ma bani ba Aissata Amadou masque woni salminama no fewi masque biɗen jogui de ko ha addani masque hono tagi moftu sa yiiɗi joni mi yaltinoma mi haɓɓat masque am no masque ma a fota haɓɓude ɗum komi nanggude miijo ma ñoore wona mbiɗen muñan ma e toñangue wonde mi ƴukkitima mi yani komi jaggude miijo ma ñoore ɓenene ka jinnoɗo toñde minen moftumi ɗum paɗannomi tigui ane Ablaye Kébé hay matine hen ko noon ɗo kay misiki hay micro ɗi ponno waɗede masque ayde ɗum noon a salminama no fewi a salmitama caggal yettude Allah ko julde nabi Mouhammadin ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam calminen dendagal yeɓiyankoɓe men Aissata wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi yettudeɓe aussi e jarnudeɓe e darde mabɓe en jii ko noonne kadi encouragement ji mabɓe e kala subaka e duwuji mabɓe kono kadi enenne eɗen nelda duwuji e miijo meɗen hande ɓurgo mantanade faade e mabɓe noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtinade hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ene wayno ko gueɗe ɗiɗi gueɗel gandel nguel ne wayno ko ombros coronavirus kono ne kadi e toɓɓere wonde nde ganduɗa wontana baɗɗo toon to Almadi ɗum ɗon foof jani ɗi garti hen kono kadi e gasirde yewtere nde ma en gaare inde yimɓe seeɗa gam salmindeɓe e subaka he noon tigui Amadou wadde noon puɗɗortoɗen koye Le Soleil tigui jayde guendire nde kayre nde arti koye e message à la nation woni tan mawɗo leydi ndi nde sunno konngudi gam tigui huccidde ɓiɓɓe leydi ndi koko yewti koye mawningol oɗo ñalawma hono duuɓi 60 ko Sénégal heeɓi jeytare muɗum ɗum ɗon noon jayde wi tan ko konngudi ɗi ganduɗa ɗi hande gaari koye saaha pandémie hono coronavirus kono kadi jayde wi ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ne wayno deñi hakkillaji ɓiɓɓe leydi Sénégal kono ɗum ko kadi jayde arti e oɗo ñalawma mawningol jeytare leydi men Sénégal toon to galle lamorgo ngo so wiide noon ko mawningol ngo ganduɗa ngol ina waɗi ha joni mbadi herinde no fewi e ndeɗo hitande ko yewti ko e mboros coronavirus rewɗa ɗon kono ɗum ko état d'urgence woni tan saaha gonaɗo e o saaha ɓeydama ko tolni e balɗe 3 hono lewru jayde arte limore hanki 42 mo sellano e mboros coronavirus celli 222 oɗo saaha kay guilene mboros o naati kañumen ganda wondude e oɗo rafi kono kadi jayde arti e rango maw lendi nodduno ko ɓatti milliard uji 10 e haalis meɗen CFA woni ko rendina to banggue ɓiɓɓe leydi ndi ko tawti hono oɗo biteɗo force covid quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti koko yewti koye o programme mo ganduɗa ko résilience économique et sociale jayde wi noon koko gudda ɓikkiniɗi hono plan Marshall ɗum ɗon noon jayde holliti wonde ko laamu ngu ƴetti kala ko yewti ko e jobdi facture ndiyam kono ne kadi e kuɓam kono kadi 64 milliard ma nawi to banggue cellal ɓalli e copreje meɗen CFA 302 milliard e haalis meɗen CFA kono ne kadi kañum ma kay memte to banggue hono ñamale nderi woni nder leydi Sénégal ene tawe e hello 4 jeetati ha jeenayyi e nde jayde quotidien le quotidien l'observateur l'Obs jayde groupe Futur Média ari tigui ko e oɗo message à la nation mo leydi ndi waɗi ñande jamma aljuma ɗum ɗon noon ko gam fewde e ɓiɓɓe leydi ndi gam mawningol o ñalawma 60 jeytare leydi men kono tan jayde wi tan ko oɗi konnguli kala o saaha jurnitama kono ne kadi ceɗama ceggama ene hen ceɗɗo docteur Aboubacrine Sadikh Diagne on ɗon ko fanniyanke to banggue fiscalité so wiide noon wonde oɗo saaha kay ɗe pelliti kala ƴettade ma kay ne wayno jibin caɗele mawɗe tawi koɗe potano tigui jibinede kono ne kadi docteur Cheikh Tidiane Ndour on kadi ko fanniyanke arti hen so wiide wonde ene so renaki tan ɗo fayaɗo moƴƴani to banggue ɗe pellitte kono ne kadi docteur Khadim Bamba Diagne on ɗon ko fanniyanke to banggue faggudu so wiide makko o programme ne waɗi fayida kono tan caɗele ɗe goni ko hol kay no ɗum lelnirte ha ɗum yuɓɓa no hannirtini ɗen konngudi jaaji ne tawe e hello ɗiɗi ha jeeɗiɗi e jayde witende l'observateur Aissata l'observateur ne wayno arti e goɗɗum ko victime mo ganduɗa o kay koto banggue covid 19 woni debbo tawi noon ko battuɗo ɗiɗaɓo cankiɗo ɗo e leydi men Sénégal to banggue o rafi
hollitama wonde o yehi no tonto leydi France kono ne kadi e restaurant mo ganduɗa o omo kay uddita ɗum ɗo e wuro lamorgo Dakar goɗɗum ne tawe hen koko coronavirus wirni no hannirta ni ko alhaali Dieyna Baldé e omo ganduɗa ko Diop Isaac hollitama noon wonde on ɗon suka debbo jibini ɓiɗɗo gorko jibini tigui Dieyna Las quotidien oɗo subaka hannde ne wayno arti koye darnugol hakkillaji walla darde hakkillaji jiboro sa e ko yewti ko e dabgol ko wiyete hono transmission communautaire to banggue rafi coronavirus woni tan neɗɗo raaɓe tawi anda hol dabde ɗum ko kulol mawgol noon wonande e ɗiɗon kawuji teskaɗi e oɗo weekend holtama wonde haysinno tawi kawuji importé ɗi e teskaki e oɗo weekend kono kam to banggue transmission communautaire o saaha ina darni hakkillaji laamu ngu no hannirta ni gallas jayde enquête nden ɗon jayde ne wayno arti koye vaccin mo ganduɗa o kay woni ñakko wiyango wonde yitama ko yutti ko e haɓade o mboros coronavirus kono tan haade mum ɗum hutorede ma ƴewde ɗo e Afrique ɗum ɗon noon ɗiɗon konnguɗi addi mette kam e firñitere mawdi ummade e ɓiɓɓe leydi ndi hani e dunde Afrique kala e kuuɓal faade kay ɓe ganduɗa ko France naɓe woni fanniyankoɓe to banggue safara winoɓe kay on vaccin yitama kono ne kadi ma ƴewde ga e Afrique ɗum ɗon noon kanko docteur Mira so wiide makko on ɗon vaccin kay ne wayno o heeɓima gam nadde e gollal makko ñande 7 lewru avril nduɗo kono ne kadi yadude e pamodiral kono ne kadi e jabgol dendagal yogo e leyɗele kewɗe ɗo e Afrique kono tan leydi men Sénégal sen tungnima e konguɗe Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo tambide cellal balli so wiide makko ina wayno on ɗon vaccin kay narta ɗo e leydi men Sénégal kono ne kadi e wiide makko Afrique fotani yejjitere to banggue recherche woni tan jiilagol oɗo vaccin pandémie Sénégal hoore muɗum ko hen jeeya kono ne kadi Afrique ina foti wattorede hen vox populi nden ɗon jayde ne wayno arti ko e fannu goɗɗo haysino tawi ene ɓaaji oɗo rafi coronavirus ɗum ɗo noon nde wi tan ko haysino tawi o saaha couvre feu ina woodi e nder leydi men Sénégal ko noon ne kadi jayde wi ko confinement mortel manam tan yimɓeɓe kay natini koye munen ha kay jibini ha joni warangu hakkude oɗo suka tawi ko debbo mbo bamum tigui jogui kopreje toon to Almadi o wiyete ko Hiba Thiam kanko tigui hawri e ladial ɗum ko taggal kay en ndeɓe juɓɓinno soirée no jayde wiiri kewɗo mo ganduɗa o kay ko dosaɗo alcool ko noonne kadi e bisaɗo poudar to banggue drogue kanko noon on ɗon suka debbo o hawri e ladial biteɗo Dame Amar noon e woɗɓe o saaha kay ne wayno jaggama ko noonne kadi e jeeyɗo oɗon appartement ɓiyum tigui hono Baba Diawo ene wayno heɗama e on ɗon fannu joyo e mabɓe o saaha nane jiile ene hen noon hono jeeyowo on ɗon drogue woni ko jayde arti e oɗo subaka hande ɗum kiwi ko toon to Almadi ko jayde libération addi koye hen arti ko wargo ganduɗa ngo saaha ina darni hakkillaji biteɗo Hiba Thiam ɗum ɗon noon ko saaha nde ɓe juɓɓinno soirée privé toon to Almadi holtam noon wonde jayde arti e sifaji holno gueɗe cifori ko noonne kadi gendarmerie mo Ngor ina wayno tigui guila ñande aset yehino kay gam ne wayno yilade fanno tawi koye brigade mo recherche gonɗo toon to Faidherbe ɗum ɗon noon jayde wi tan ko yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe on ɗon e gonɗon losko fuɗɗima feñde e ko yewti ko e mayde oɗo debbo biteɗo Hiba Thiam tegal ɗum ko jayde coftal ɓalle stade ko noon tigui ko ɗon guddirten roɓine men jaydeji oɗo subaka hande jayde oɗo dumunno foof en teskima koko yilli wero baroɗe teddugal leydi men Sénégal hande noon ɓe cuuɓi ko gotiri e baroɗe teddugal on ɗon noon woni Kalidou Koulibaly ko 42 sélection woni tan match ɗe o fettani équipe gueɗe leydi men Sénégal o heeɓi hen hokkirde woni ko wiyete passe décisive lawol gotol kanko Kalidou Koulibaly noon jayde wi tan ko la miraille de fer woni tan ko ɓalal jamdi tigui wonande équipe guendijo o ne wayno noon jayde ne sifo ene siftoro holde fuɗɗi suwande leydi men Sénégal ɗum wonno ko hakkude meɗen e dowla Namibie kanko baroteɗe kanko noon hono mbarodi ndi ko matcheji jeeɗi tigui o wasi fetande Sénégal e nder ko ɓatti duuɓi 5 ko watti fettude ɗo e leydi ndi kono ne kadi jayde wi tan o saaha ena arta e hol kay darde makko e wondemo hono capitaine kesso cuɓanaɗo baroɗe teddugal ɗe kono ɗum ko ina tawe hen joueur ɓurɗo mantinare ɗo e Afrique e oɗo saaha alande noon ko ɓiɗɗo Norvège najo pettowo toon to Dortmund kanko tan o saaha e wiide makko ko Sadio Mané woni yeeso ardi Mohamed Salah Pierre-Emerick Aubameyang e biteɗo Riyad Mahrez kono ne kadi jayde artiɗo lesga kanko Sadio Mané cuɓaɗo ko yuti ko e joueur ɓurɗo mantinade ɗum ko caggal jayde Angleterre na witede Je Gardien o saaha noon ko Sky Sport kañum tigui suuɓima saabi noon Sadio Mané o saaha no jayde wiiri ko roi kesso toon to Angleterre gam haɓade mboros Covid-19 omo ganduɗa ko Krépin Diatta o saaha kay yaltini ko tolni e million ngaji 6 nawi ɗum toon to Ziguinchor ko ɗum wonno
ko uddi roɓindu men jayde ƴeewu subaka Aissata ɗum uddi roɓindu jayde li Amadou uddi tan banggue goɗɗo woni fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon hannde Amadou ma are ko ganduɗa arti hen joni woni vaccin mo ganduɗa oɗo saaha nani haale e nder leydi ni kono nani haale Afrique foof oɗo saaha hay aduna o foof ɗum noon saggal ɗum ni men gartu e hanki ne anda dañi ko tatoɓe ganda nde ɓe mbaɗi test uji ɗi ko kamɓe dañi rafi oɗo coronavirus kono kadi waɗi sappo ɓe ganduɗa jalti ɗum ɗon ko hanki kono goɗɗum ne woni no rafi o sarori e nder leydi ndi Amadou ɗum ɗon ne men gar hen e gasirde ne kono en garat toɓɓere adande tan woni vaccin biyeteɗo ɗo joni ne uddi haqqillaji no coronavirus uddiri haqqillaji ni sabu so rafaɓe mbi kañumen cafroyta ɓe dafaka aɗa andi ɗum ɗon ne hamni Amadou hande wadde uddi koye ha information ji walla communication nani waɗe hen tew banggueji foof yimɓe fof nani kala hen so vaccin ji addama caloɗe yoga hen e leyɗele noon e wiide mabɓe tawde fuddoto ko 7 lewru noon ɓe mbi e leyɗele jaaɓi ɗum kono leydi men Sénégal wi ko jeeyaka hen e ko adi foof Aissata rutade caggal seeɗa ñande 4 avril en garano ɗo samedi hawruno eɗen mbi yimɓeɓe hono bon fête de l'indépendance kamɓe foof yo Allah hokki en tawtorede hitande fande tawi koye mawnirgol gadornigol mawnirede e ɗi duuɓi 59 jewtuɗen kono ɗum ko Aissata ko kalɗa ko mi haaldani manam mi wona fannenke to banggue cellal ɓalli kono kalde ten koko hakkillaji men paami ko Aissata haalo pulaar mbi guerte ñaltinte koto ndemano c'est à dire hande so wiyama rafi coronavirus aɗa to limede ko Italie aɗa rewata hen ko Espagne rewata hen ko États-Unis rewata hen ko France rewata hen ko Iran en ha Chine donc noon Aissata hande Afrique ene jeeya continent ɗi ganduɗa ɗi ɓurɗi samorde to banggue oɗo mboros coronavirus donc noon so tawi yiilotoɓe fanniyankoɓe to banggue safara jeeyi ha jiiti vaccin ngo ñakko ganduɗa ngo ɓe cikki ene wawi safrude o mboros coronavirus mbiɗa sikki ɓe poti kay testude koɗo rafi o ɓuuri hewde ɗo rafi o ɓuuri hewde ko Italie ɓuuri hewde ko France ɓuuri hewde ko toon to dowlaji dentuɗi ɓuuri hewde ko Chine donc pourquoi pas ɓe testoya toon ha ɓe ƴeewa ho résultat ji ɓe rokkiɓe mais ɓe dondo vaccin mabɓe ɓe mbiya ɓe gaɗa ɗum ga e Afrique en tout cas hakkille jaɓani wonko hakkille jaɓani donc noon eɗen jogui ardiɓe eɗen jogui mawɓe fodɓe haalde hay so tawi guila nde ɗum fuɗɗi nde en jii ko certaine personnalité ji ko wayno joueur uji ancien joueur uji ko wayno Samuel Eto'o Didier Drogba El Hadji Diouf e wonde Khalilou Fatiga e waaɓi noon ko kañumen kaali hen horew leyɗele won hen hollitama wonde jaaɓi kono leydi men Sénégal ala hen en tout cas so tawi ɗum ne gonɗi leydi men Sénégal ala hen yoɓe jaltuɓe kalande yimɓeɓe e mbaadi officiel ɓe gandini yimɓeɓe caloɗe kala façon manam vaccin kala façon campagne ko fati banggue vaccination e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi walla ɗi duuɓi tati walla ɗiɗo duuɓi joyi garoji walla e ɗe balɗe 4 pour yimɓeɓe daña hakkillaji deƴƴi mbawa kadi aussi yaadude hakkillaji mumen noon tigui Amadou mbeɗi sikki kam oɗon banggue communication o ɓenni hay so tawi kamɓe joguiɓe ngal ɗon banggal ɓe jaltani ɓe kaali hande réseaux sociaux ji kala to tolni kala to uddiɗɗa aɗa nana hen ne wiye so vaccin ji ari hoto naati hen aɗa andi début o ni sikkateno ko fake news watte lancé sikkateno ko wona gonga kono noon so yeehi ha ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe joguiɓe ko way noon gonɗini ɗum ha ene totte hankkadi noon date mo ganduɗa ko hen fuɗɗoto ɗum ɗon hankkadi woni gonga joni noon heddi ko yimɓeɓe hay so tawi laamu ngu kañum yiyete woni ɓe ganduɗa kalani hen yo yimɓeɓe ƴettu responsabilité mumen saabu kala dafaɗo ko kañum safroyta hoore muɗum ko ɓuuɗi mum yaltata saka noon ɓe ganduɗa doole mumen jarani noon wadde noon ko yimɓe koye mumen poti ƴettude hankkadi responsabilité ji mumen ganda ko holko jaɓata e ko caloto walla ganda holko natata e ɗo natata saabu ɓooyi noon Amadou ɓe ganduɗa yete e mawɓe meɗen gandano ko woni vaccin kono noon ne gonduno e cellal mumen kono noon hande sa ƴeewi kala ko ummi wiye ko vaccin naggam walla ko naggam est ce que ko ɗum ko Allah tan andi kamɓe fewnuɓe noon aɓe gandi kono est ce que ko ɗum ko Allah tan andi heddi noon ko yimɓeɓe jaada e haqqillaji mumen ngal ɗon banggal Afrique naaɓe en bisikki wonko reyiɗo ɓe mbi deftere jangguite deftere bandum Aissata wonko reyiɗo ko heewi mais yoɓe gandu Afrique foti finde kono kadi ƴetta responsabilité muɗum yeru wona yona e oɗo rafi biteɗo coronavirus Aissata rafi kewɗi ɓe niɗo ko wayno peste ko wayno choléra ko wayno sida ko way noon mais à chaque fois test ɗi mbatte ko ga e Afrique tawi Afrique ne jeeya leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ɓurɗe saɓorde memede yoga e rafiji donc noon ko hunde ganduɗa nde eɗen mbaɗa erago fewde e ardiɓeɓe sa yi en kaali hande o so tawi Aissata Ndiaye haali ne gasa wasa nananede kono so tawi mawɗo leydi ndi walla yoga e terɗe laamu ngu darima haali yimɓe gaccaɗen hakkille ko ɗum saabi eɗen eero saabu a
yi ko haalno ɗo en ɗeɗo balɗe ummade mo leydi ndi hannde o yimɓe fof nana ɗofti waddene ko hunde ganduɗa nde ene foti amnade ɓe jalta d'une manière officielle ɓe ɓama responsabilité mabɓe en tout cas minen leydi amen Sénégal minen leydi amen naggam min cohlani oɗon vaccin ko noon kadi onon leydi ndi onon ɓiɓɓe leydi ndi son jii ko wayni caloɗe ko noon kadi mbaɗe dénoncé woni kalte e on tuma laamu ngu fawen kuugal ko ɗum ɓuuri deñude hakkille noon tigui Amadou garen tan e situation ganduɗa ɗo joni leydi Sénégal ko noon rafi o sarori ɗo ɗum noon ko annonce mo hanki dimanche ɗum noon Amadou ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne wawi wiyede ɗo e Dakar walla mbiyen Dakar Ouest dañi ko 58 cas, Dakar Sud kañum ko 48, Touba ko 26, Mbour ko 13, Dakar Centre 13, Thiès ko 10, Vélingara ko kawuji 7, Rufisque ko kawuji 6, Pikine kawuji 6, Dakar Nord kawuji 6, Saint-Louis walla mbiyen Ndar ko kawuji 4, to Popenguine ko kawuji 3, Ziguinchor ko 2, Keur Massar ko 2, Diamniadio ko 2, Mbaw ko 2, Sangalkam 2, Oussouye goto, Goudiri goto, Richard Toll goto, Fatick goto, Yembal goto. Ko ni lelori no rafi o sarori ɗo joni nder leydi meɗen Sénégal. Laaɓi Dakar woni épicentre e oɗo saha wuro ganduɗa ngo kañum woni wero coronavirus ɗo e leydi men Sénégal hay sinno tawi eɗen gandi haralleɓe nan dari darde lang gam wawde haɓade oɗon boros Aissata haade men arde e yimɓe ganduɗa ɓe eɗen dokku eɗen calminaɓe subake ko wadde erango fewde yimɓeɓe en jii haali joni hanki ko kawuji 3 ne wayni ko hunde ganduɗa nde ɓurde besde guila le 2 ha ɗo kalten aɗa andi noon no mbinomi ñande en so tawi yimɓeɓe ne wayno nani hande o ko tato jiiya ene gondi hen tan jogoto confiance mbiya wonde rafi o nana yalta gona e wadde crier victoire manam mbiya en pooli rafi o mais en tout cas yoɓe ndeno rentade nde guila nden ha ɗo yo jokku yo yimɓe jokku rentade saabu rafi o ene wayno amon ɗo ha hande te ko ɓuuri hulɓinade ko dabbol communautaire ngol ganduɗa ngol hande haygo anda hol dabɗo ɗum ɗon ɓuuri hulɓinade en wiyatno ka importé en wiyatno ka contact mais hande ko transmission communautaire ɗum woni ko hulɓini ko wadde yoɓe ndento ɓe ɓeeɗo rentade no hannirta ni noon tigui Amadou wadde en garatane jarnude yeeɓiyenkoɓe hettiyenkoɓe tigui ko yimɓeɓe ganduɗa eɗen cuuɓi c'est vrai no mbino no kewɗa wiide ni tan woni yimɓeɓe ganduɗa kala e saaha nana ndewidi ma en garta mabɓe kono hande ko Baba Mamoudou mo ganduɗa nan toon to leydi France eɗen calminamo no fewi ka eɗen miijo o saaha gona to banggue confinement Issa Diallo aussi ko toon woni ko musidɗo men no fewi guila hanki tawi hande arani ko noonne kadi en jahat ɗo woɗɗani seeɗa leydi Mauritanie mboɗande sa ari Mauritanie ma salmini koreji ma wadde en calminat toon hono bani men debbo o wiyete ko Acca Haadi Wan mo ganduɗa ko debbo mo babaɓe nan toon to Nouadhibou kadi aussi galle kaw men nan toon ko mo guinnirɗen ne wiye Amadou Baro kanko e galle o foof e yumpañ men foof en calmini dendagal sukaɓe no hannirta noon tigui Amadou mi yaltata Mauritanie noon tawa mi natani Nouakchott salminde kawam Mamoudou Sy tawde oɗo saaha ko galle makko nenam woni nenam woni wiide tan on calminama onon fof on jurama kono kadi kawam Sy dawde toon to Nouakchott 5e naɓe 6e naɓe fof calminama jurama yayam Hadja Houlay Syne en calminima en jurima en aɗen duwanoma kadi e sankare ganduɗa o dañi ɗum nde ɗo balɗe Amadou debbo mo beylinaɓe noon tigui ɗo guddirten roɓɓindu Diaydeli meɗen bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jarnude on tan banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banugol ko Amadou Moussane Mati Simal Ndeye Fatou Massaly jogorno wiide Mati Simal heɗen e banggal caméra o Allah jarama on jarama